Okay, man. Bibi leydam nana mayo, sukaɓe nana payo, alamu ina haala. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo jam finoɗo lamori coup d'état. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo baranoɗo ɓaleɓe Mauritanie. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo badanoɗo mawuya jungo e fandu. Mais ko wandu waɗata ko remde ɓuri ɗum. Holto lamɗo fano ha fiɗa kural, trafic drogue nguykaji ngaluji leydi. So gonga ina wodi holko jaggi président Biram, gonga sen wodi holko felli elle ene. Mes questions sont toujours sa réponse. Nerfo mbele woyto mette ene ɓeydo ko ɓiɓɓe leydi goyna ko woni ko goytotomi ɗo. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo jam finoɗo lamori coup d'état. Leydam koko boyna hujjaji joola, darndam ko yonti gam yoltoyde hujjaji ɗi. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo badanoɗo mawuya jungo e fandu. Mauritanie ko leydam kono poplam koko woyna, sa yi oye ene jalna ma yi oye ene hoyna. Ɓerde nani paɗe ñande fo mette ene ɓeydo, lamɓe meɗen ngala jurum hoɗo miijo woɗɗini. Naate nder état civil jiya fenade nde, holno drogue natiri ɗo haaletake de. Ko ɓiɓɓe miskineɓe nangate yo dow fenade nde. Mbiɗon kon lamɓe kono min jiyani nafoore mon, corruption e laya ɗon koko deƴƴa. Holno debbo lamɓe heɓiri som ɗon koko ɓenna. MC malle GFR ndendi miijo ngo, min coofama laamu ngu sabu gongo koko ronka. Nerfo mbele woyto mette ene ɓeydo ko ɓiɓɓe leydi goyna ko woni ko goytotomi ɗo. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo jam finoɗo lamori coup d'état. Leydam koko boyna hujjaji joola, darndam ko yonti gam yoltoyde hujjaji ɗi. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo badanoɗo mawuya jungo e fandu. Laamu Mauritanie moni fo joɗori ko pos mum, commissaire maire eyyi ha ye président. Allah e saabu mi wulla mi luuka ha dande loore, saabu ɓaleɓe nder leydam elle ɗemɗe koko taƴa. Fitotoɓe becce nder cuuɗi ngala nafoore, holto jangguɓe goni holto anduɓe goni. Avenir ɓiɓɓe leydi maale min jiyani ha. A yetta bro ɓamtudande mbiyaƴa, so longere haaɗi gonga feñce fenade dumo. No parti bambare wondano ko leñol ware, so gumɗo wumi wumti foti andude guite nafata. Ibrahima Mouhtar Sarr banda mon ko mbinoɗa. Nerfo mbele woyto mette ene ɓeydo ko ɓiɓɓe leydi goyna ko woni ko goytotomi ɗo. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo jam finoɗo lamori coup d'état. Leydam koko boyna hujjaji joola, darndam ko yonti gam yoltoyde hujjaji ɗi. Holno mbawiranmi holade lamɗo leydam, lamɗo badanoɗo mawuya jungo e fandu. MC Malle JFR min kulani hay goto so wona Allah, so wona Allah.